njogtoto. Ɗum noon, ƴeewen puusde heen sukaaɓe ɓe. Sibu so a ari e dental, a tawi ko sukaaɓe ɓuri heewde, ɗoon hamdino no feewi, njetta a Allah. Tawa dental ngal so ngal sariima, ko jam lomtoyto janngo, sibu ko sukaaɓe ɓe ko ɓe mawnooɓe. Kono so a ari e dental, a tawi ko nayeeɓe ɓolɓe njooɗi, ɗoon de yiil hoore, njaara caggal. Sibu mawɓe ɓe ko nguuriki lekki, nguuriki daande maayo, yahaani hikka, yaha mo wuuri. Ɗum noon ko sukaaɓe ɓe njiɗa yo ndaro. Ɗum noon tinden, puunten ɓe, kaalen, ƴeewen mbele eɓe njannga. Jaŋde nde ko ndeen woni fof. Sen njii kadi en tardi ko waasde en janngude. Won kaalɗo ɗo naane, wii won darornooɓe mbiya holko jaŋde Pulaar. Ko goonga. Haa jooni won haalooɓe ɗum. Won heen paamaani jaŋde nde no yaari. Woni heen njaɓaani hay faamde. Woni heen paam mbii kañum en tardinaani koye mumen. Ndeke noon, sen ƴeewtindiima tawen ko ɓeen tardi. Ɗum noon ko njanngen, njanngen, njanngen. Ɗum noon mi ñaagiima yaafuya so waɗii pergitte, mi fawa ɗo feɗeendam. Mi salminii on, mi juuriima on, mi yaafniima on. Seydi Dia en, mbaasen faarnaade. Allo, Allah jaaraama, a jaaraama, min mbeltaniima. Adama Boubacar, joom konngol o. Eyi, tigi. Eyi, jooni payen gay to, eɗen ngondi e Moussa Samba Sow, ma en nattin Sada Mangane, mbiɗa sikki tan defti laawol. Bisimilla, Ceerno Sada, so tawii aɗa hetti en. Ceerno Sada Mangane. Ceerno Sada de hannde ya raw bilaaki. Eyi, wadde etoɗen nannude Moussa Samba, woni noddo en e 04 gasiri 43 04. Wadde payen to Samba Kouyaté. Musidɗo gonɗo e ɓoggol o, walla gonɗo e yirirde nde. Eyi, won ko njiɗuɗen ɓeydude heen to bannge jaŋde. Ko Amadou, ko Amadou. Bisimilla, Ceerno Ndiaye. Kadi woni ga. Ka kam jiɗɗa ɓeydude fof, bisimilla. Eyi, eyi, eyi. Aɗa anndi sukaaɓe ɓe njagaani, calaaki janngude ɗemngal ngal. Ɓen poti holleede, ɓe paarnoroo. Kono jinnaaɓe ɓee ne kadi, so a yii ɓe ñoƴƴaani heen sukaaɓe ɓe, faandaare men jaŋde ko dañde janngo ko naftori, woni waawa wuurde heen. Ɗoon ɗo neɗɗo alaa hoolaare wonde so janngii ɗemngal ngal anen dey ene waawa dañoyde heen ko leppini maa ɗum walla neeɓini bool mum. Ɗum waɗi ene njogoo caɗeele ɗe. Ndeke noon, firti haa hannde so eɗen keddoraa hare feewde e laamuuji ɗi nde mbaawata teskaade ɗemɗe ɗe naattina ɗumen e njuɓɓudi janngo jam, so tawii a janngii Pulaar walla Soninke walla Wolof walla Manden walla Njaagu, tawa aɗa waawi liggoraade ɗum walla daña ɗum. Sabu woni faandaare nde, waalde dow ɗo ganki, finde les ganki, waalde dow danki, finde les ganki fof ko waalde jam. Woni faandaare nde ko dañde janngo e jam, so tawii a janngii fodde duuɓi 20, 25, 28, tawa so a yaltii aɗa waawi jogoraade heen ko nguurɗaa. To bannge Muritani, ɗum waɗanooma, sabu ko jannginooɓe, jannginanɓe, yaltunooɓe e duɗe keblorɗe, ko ɓeen keblitaa to bannge ɗemɗe sooninkooɓe, Pulaar e Wolof, mbaɗti jannginde, tawi ko laamu yoɓata ɗumen. Kadi njaara ko ɗum, ene mbaawi ardaade duɗe, ene ngardii duɗe, ene njogii njoɓdi mumen lewru, ɗum woni njogii heen hoolaare. Kamɓe ne, alaa e sago, janngo jam, so a janngii ɗemngal ngal, mbaawaa heɓde heen ko naftat ma, mbaawaa heɓde heen. To bannge nafoore, ɗum en anndaa ko sodorde yaawde, sabu cukalel fof dañgel duuɓi 10, duuɓi 6, ko famɗi fof 12 helmere ene e hakkille muɗum, nde anndi e bannge ɗemngal mum neeniwal. So tawii noon ruttaama, nawtaama e école, ndeke ko fagginoo aduna ko fof momtete haa laaɓa, hiifee haa laaɓa, faggitoo ɗemngal gonngal. Ɗum woni kono ruttinaama haa ɗum e muɗum ɗiɗi ni. Ko wonaa ɗum, kala cukalel janngungel ɗemngal muɗum neeniwal, kala ko waawi arde heen haa huɓindii, kala ko waawi arde heen waawi roondaade, waawi fawaade heen, waawi yahde. Kadi ɗum en njii ɗum e humpito men duuɓi 24 jannginɗen ko ɗemɗe ɗe ngenndiije, ngonɗen koye duɗe laamu, eɗen mbaɗi heen jaribo haa yetti nokku, ko enen kadi cakkiti heen, eɗen ɗum e humpito. Ɗum noon, so tawii dañaama hannde o, eɗen mbaawi waɗde nambuuji taw ko sukaaɓe, ɗum mbiɗen jardin d'enfant ko. Puɗɗoro ɗemɗe mum neene, tinndi men, daari men, cifti men, haa ɓe mbaawa huɓindaade ɗemngal ngal. Nde tawnoo neɗɗo so tawii ene faama, adoto anndude aduna koye ɗemngal muɗum neeniwal, ko heen yiyata, ko heen fonnata, ko heen yerondirta. Neɗɗo miijoto koye ɗemngal muɗum neeniwal. Haade taw ko kuɓɓindir ɗemngal muɗum ngal, ko heen miijoto, caggal ɗum nde fula ɗum, tawa ene jogii kaɓirɗe ɗe ngannduɗaa ɗee ɗoo kaɓirɗe ene mbaawi wattande ɗum ɗemngal kon ngal. Ɗum ko heen tonngol. Ɗum noon, ko jogaade jeerte kulhuli, so tawii ɓe janngii janngo, holko nafata ɓe? Ɗum ngal naamndal, ngal e ngal teppi heewɓe. So a yii wiyaama ɗemngal alaa nafoore, alaa, janngu ɗemngal ma, so a tawii ɗemngal ma na haali e birooji, ene haali e baŋ yo baŋ, alaa ko ɓuri ɗum welde. Kono so a yii heewɓe ƴetti, en gasa taw wonaa bonannde, wonaa añde ɗemɗe ɗe, ko alaa ko nganndaani ɗemɗe ɗe, holko mbaawi rondaade janngo e jam. Ɗum noon, ko darnde, haa hannde ko ɗum ñaago kollitanmi yimɓe ɓe, ndaroo ndeen ɗoon darnde feewde laamuuji ɗi, laamuuji ɗi mbaawa heɓtinde ɗemɗe ɗe. Sabu Mauritanie ko noon wonnoo. 76, ñande 4 lewru juin, Fedde Ɓamtaare Pulaar heɓi récépissé mum walla binannde kaayit laamu wonde ene waawi janngude ɗemɗe muɗum, ene waawi rentude, ene waawi waɗde pine muɗum ko nanndi heen. Ko Mauritanienaaɓe, ko Fulɓe ɓe kadi ndarii haa Sooninkooɓe ɓe ndañi récépissé mumen. Sooninkooɓe ɓe, Fulɓe ɓe ndarii haa Jolfuɓe keɓi ko potnoo heɓde ko, kamɓe fof ɓe ndarii haa duɗal ɗemɗe ngenndi. Ɗum firti on sahaa doole ne keewi, yimɓe ne njannga, mbaɗa huunde fof. Ene kadi mbaɗen ngoni gootum, woni nde ƴettunoyi laamu ngu, mbii ɗum alaa e sago en daña ɗum. Ɗum firti ko dañde yimɓe to suudu sarɗiyeeji to, ko dañde haalooɓe, a faami, to diiso hooreejo leydi to. So tawii ɗum dañaama, eɗen mbaawi ɗa, haa ɗo de minen dey, ko ɗum ɗo woni ɗemngal amen, ko ɗum ɗo min cohli. Haa ɗum ɗo wayi ndaani walla wayi ndaani, ko noon wallirta yimɓe ɓe. Noon, en cuusnaade yimɓe ɓe to bannge anndude wonde ene heewi nafoore. Sabu min ko mi jannginoowo to bannge, ko keblami koye, ko mi jannginoowo. Kono hannde ko winnduɓe ko ñaami ɗo ɗo kuufmi ɗum, ngonmi koye winndude, winndande ko Pulaar, yaltinde defte koye Pulaar. Ɗum noon, ndeke, ko hoolaare nde. Kala ko alaa hoolaare, neɗɗo waawaa gollaade heen. Ɗum noon, tigi, paawi ɗen ɗo golle, ko ɗum njiɗnoomi ɓeydude heen. Njaaraama. Njaaraama. Nduttuɗen e Samba Kouyaté. Wadde eɗen njogii caɗeele gay to bannge telefonaaji men. Wadde noon, nduttuɗen to Samba Kouyaté. Ceerno Samba, seeɗa tan mbaawi uddude, sabu yeewtere men nde nawi. Alaa, Madi Ndiaye Kayda Amadou ɗo kam, Dembere Karaci, Samba Kouyaté jownitaako heen, nde wonnoo woni koye janngude, jiidaa e Oumou Tall. Ɗum noon, en calminii banndiraaɓe ɓe, en njuuriima ɗumen nam, o to bannge dingiral, o ga bannge dingiral. Mon kala calminaama, njuuraama. En calminii Ndiaye Saydou Amadou, en mbii mo yo nguurndam juut. Ko juppaade heen seeɗa tan, kala ko mbaawɗen waɗde, kala ko mbaawɗen eɓɓude, yo tiiɗ e men. Kala ko mbaawɗen waɗde, yo tiiɗ e men. Kala ko mbaawɗen waɗde, yo tiiɗ e men tan, ma en ngollu ɗum yaha. Ayi, Ceerno Tabital Pulaagu, en cuusi ɗo, e won yiyonooɓe ngal, mbiyata mataw Tabital Pulaagu ko Mauritanie, ko Sénégal e Mauritanie njeyi. Kono ayi jooni oɗo o kabaaru ko waɗi ko, ko waɗi Mali ko. Ay hannde Malinaaɓe fof wonnooɓe ɗo e Paris. E Paris, hannde ni naata e catal he. Ay, hannde ni naata e catal he. Wonno Ceerno Ndiaye Saydou, toon udditi, Ceerno Ndiaye Saydou, toon udditi. Won noon, won ko waɗa leydi to, toon Tabital Pulaagu jooɗi, kono yimɓe wonɓe ɗo e Mali, e leydi he ɓe, ene calinoo naatde heen, ene cattinoo naatde heen seeɗa. Kono e won noon, Tabital won ko golli toon, caɗeele gonɗe toon ɗe Tabital dariima heen, won ko golli toon, ko ɗo ɓe paami Tabital. Hannde yimɓe maɓɓe fof ne naata e catal he. Poste amen samedi ɓennuɗo o, ko ma saalo heewi, kamɓe ne ɓuri heewde. Won ummiiɓe haa Miro ngari haa ɗo naati. Kala kaɗen mbaɗa, yo tiiɗ e men. Tan jaɓɓuɗen ɗo yo tiiɗ. Enen ardiiɓe ɗiɗo rajooji, enen ardiiɓe ɗeɗo pelle, teddinen seeremɓe men. Nde seeremɓe ɓen teddini seeremɓe mumen, ɓe teddina seeremɓe men. Hol ɓeen? Ko wayno Ndiaye Saydou Amadou en, ko wayno Gelo Ngal en, Teddinen, teddinen ɓe no feewi, ko kamɓe njogii ganndal ngal. Ko ganndal ngal woni ngalu ngu kamɓe njogii fof. Teddinen ɓe, kormoɗen ɓe no feewi, ɓoortinen ɓe paɗe, ndettinen ɓe koppi. Tan en njehii. Tiiɗa e men. So tiiɗa e men tan, wiyannooɓe e ma ngarte men. Nde wonaa haaldata maɓɓe mbiya, Pulaar mono. Ay, rajooji mon ɗi, kono noon so ɓooyiima ɓe ngarte men, nde wonnoo ene tiiɗi e men, en nduttaaki. Woto tawti yimɓe yo tiiɗ e men. Kala keɗen mbaɗa, ngusten haala, ɓeyden golle. Ngusten haala, ɓeyden golle. Golle ɓuri ko haala addata fof, kono ko golle mbattinto, golle ngoni fof. Ko jeyeteeɗo Amadou ɗo jooɗi fof, ko jeyeteeɗo Amadou ɗo jooɗi fof, kaɓen e laamu ngu pour haa ɗemɗe men ɗe naatta, jaŋde men nde naatta e jaŋde laamu. Ɗum ne fof kadi ko darnde waɗata ɗum, wonno ko enen njeyaa e leydi he, en ngonat sera e leydi he, ɗemngal ngal famɗaani e leyɗeele he. Ɗum noon, so en ndarii, jattiniima, en ndariima tan, to ndariɗen fof, en nganndat en ndariima. Hay gooto suusaa wan noon, en pamɗaani caka wiyee ɗum ɗo ko dulel tan, fii ɗum tiiɗaani, fii ɗen tiiɗi, njaaɗa fay tawde toon. Kala ko mbaawɗen waɗde yo tiiɗe. Jaaraama. Ɗum noon mi salminii, mi juuriima seydi. Jaaraama. Ceerno Amadou Boukary, hannde kam en ɓaaftii no haanirta ni, wadde konngol artii toon to bannge meɗen ga en nguddii yimɓe ɓe ɗala hakke no feewi, no feewi, haa yiɗnooɓe naatde ɓe. Wadde noon, en ndokkondirat tan aadi haa talaata garoowo to bannge meɗen ga en nguddii. Eyi, a jaaraama. Ƴeewen, Nima Booli, so tawii aɗa yiɗi heen, so tawii won ko njiɗɗaa ɓeydude heen, hay sinno ko konngol. Nima Booli. Ɗum noon, ma taw Nima Booli heɗaaki heen. Eɗen mbiya tan, denndaangal banndiraaɓe kamɓe fof ɓe njaaraama. En uddaani, kono won ko njiɗɗen siftinde tan, hade meɗen ruttaade ɗo mawɗo meɗen Ceerno Yahya. Dañii ko feeñi ɗo e naamndal ngal naamndinoɗen, ko wattindii ko kamɓe musidɓe meɗen tato ɓe, hono Njaay Saydu Amadou wondude e Amadou Samba Dembel e mawɗo meɗen Ceerno Yahya. Ceerno Yahya o feññini wonde so tawii eɗen njiɗi teppitaade e teppol ngol teppiɗen e oɗo sahaa ngol, ko joman ɗemɗe meɗen ɗe, njiɗmi wiyde ko Njaay Saydu Amadou en, Amadou Samba Dembel en, kamɓe Ceerno Yahya en, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Yo ɓe tiinno ɓe kebbina jeewte e rajooji ɗi, ene walla. Yo ɓe tiinno ɓe tinndana yimɓe won ɗiin ɗoon tinndi ko nanndi e jime maa jimɗi, ene walla. Ɗum ko huunde wonde faayiida nde poɗɗen waɗtude haqqille, sibu ma wood ko ɗum artiri haa heewi. Jeewte ɗe ko ɗe keewata ko, taw ko jeewte jaŋde, holko fota janngeede, holno fota janngireede, holko fota yiileede, holko fota darteede. E yanti heen, Amadou Samba Dembele o wi en ko yo en tinno e dental. Dental, dental, taw ko dental tiiɗngal, ɗum woni ko Samba Kouyaté haalanno jooni jooni ko. Yo won dental, sabu en puɗɗiima faamde wonde ko njiilotoɗen ɗen ko fof aussi. Sibu so tawii a yehii to ñigal, eɗen mbiya ɗum internet, ma taw toon hannde ko Ceerno Saar golli ko wonaa huunde famɗude. So a yehii to Facebook, ma taw toon Ceerno Saar ko golli ko wonaa huunde famɗude. Kono ƴeew won ko teskini caggal nde o haali dental nde, o wi ko won fulɓe yeddooɓe heddiiɓe ɓe ko fulɓe. Ɗeen pelle kadi ngoodiino. Ndekete noon, so tawii ɗeen ɗoon pelle ene ngoodi, ɗum ɗeɓata nanndude, kono no mbiiranno-ɗen, so tawii en njiɗii dental, holto fowru e bojel ngoni hakkunde men? Ndeke, maadaama eɗen njiɗi renndude, so tawii won yeddooɓe heddiiɓe ɓe pulaagu mumen, firti ko fowru e bojel nder hakkunde men, sabu won yiɗɓe fuuntude heddiiɓe ɓe, ene njedda ko ngoni ko, ɗum kadi wonaa huunde moƴƴere. Ɗum ɗo fof foti ko renteede. Ɗeen ɗoon pelle fof, so tawii ɗe tinaama, ɗe potaa ko jokkondireede, ɗe tasee. Eyi, ko wattindiri ko,